Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men hande mi habri on karfeje 5 ene goodi ɗe ganduɗa ngala e pular. Ene wayno nde ɗo harfere kayre wiyete sha on saha masana hoorema tawde andina masirte masa mbatta ko catana ha keɓa sha koye wiide min sharri walla wiide insha Allah walla wiide masha Allah ko way noon ashhadu ɗum ɗo sa wawa ɗum nden ɗum wawata jangade toon so gasi ƴettangal ɗo ko ga e ha ndendinta keɓa ra sa yiɗi windira gayril maghdubi ƴettangal ɗo astaghfirullah ƴettangal ɗo sayan ya windu ghaffaru ko inde Allah ghaffaru ko inde Allah ghaniyu ko inde Allah so ɗum waɗaka hen noon jangotako ene ganda kala jimi ga e ha ko ra ɗone ngal ɗo alkulal gotal woni kha ko widema khalaqa e wal khatimi e khanna sillazi e manzallazi en gueɗe mbaɗe noon on khao oɗo kha ko wonide khadi khalis en e mbiɗa kalis e mbiɗa khalis ko ɗo ganda ɗone woni zalika manzallazi e khanna sillazi e gueɗe mbaɗe noon ɗo gandata ɗum ɗono ko a o mbaɗa hen koƴƴe mbawal dow to mbiya ko ine wiide la a'budu iyyaka na'budu ɗo oɗo a peskil ngel wona hen ɗum holluma ko jangaten ɗon seɗen jangoya kala tan jiiɗa ko wayi noon taw annatama ɗum no waɗirada ni hande ganden ɗo se mbaɗi dani yenne hankadi en gandi ko ɗo woni sha en gandi ko ɗo woni ra en gandi ko ɗo woni kha en gandi ko ɗo woni za en gandi ko ɗo woni subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la ko o maten hen gano ko masɗe mon ɗum ɗo ko masgal a ko ni foti wodon ko a tokoso e a mawɗo gasi ceernda ɗo woni mawɗo tokoso ɗone masgal i ko ni foti ko i mawɗo i tokoso ceernda ɗo tokoso nani ɗo woni mawɗo poɗɗo ɗo fooɗani ɗo fooɗi ɗone masgal nani ko e ceernda hakkude ɗo nani ɗo fooɗani ɗo fooɗi ari ardi garna ɗono ko masgal ko o tan woodi e o ngara ceernda ɗo woni mo fooɗani ɗo woni poɗɗo gasi ngara ɗo kadi ɗo woni u e u
ceerndaɗo ɗo woni mo fooɗani ɗo woni poɗɗo ɗo so ɗiggi hen kadi ha serti e masɗe ɗe heddo ko masete ko anne cha masana hoorema ra o masana hoorema ha o masana hoorema za o masana hoorema a o masana hoorema hankkadi so janngoya noon ma andoy ko janggaten ko holɗum ɗo noon ɗo ar ɓeydu gandal ma ar ɓeydu gandal ma ɗo haaɗi an jiɗɗo ay an jiɗɗo gusta o an jiɗɗo ɗo ko ɓeydi torade ay ɓeydi torade an jiɗɗo ɓeydi torade ay gandal wadde an woni ar ɓeydu gandal ma ɗo woni ar ɓeydu gandal ma an jiɗɗo ɓeydi torade gandal ayde ɗo noon ko an jiɗɗo natde rewɗo waɗa 00 waɗa 221 77 906 waɗa 14 81 waɗa yaya li whatsapp o nan ɗon gasi ɗum ɗo ko pulaar laaɗo ceer jangana hoorema joni mbaɗa ndani momta ko mbaɗɗa hen ko ni allogal laaɓa ceer mbawa yiɗi bindi ha laaɓa hankadi waɗe ni wadde ko ɗum ɗo woni cha ɗo woni ra ɗo woni ha ɗo woni za ɗo woni masɗe ma nani ɗo ko masgal a e a ari ardi ganda mo fooɗani ganda poɗɗo ɗo ko i woni ɗo ganda i mo fooɗani i poɗɗo i gara ɗo gandata e mo fooɗani e poɗɗo woni ɗo gandata o mo fooɗani e poɗɗo ɗo woni o ɗo gandata u mo fooɗani e poɗɗo wadde u joni anu so ari masana hoorema ɗo cha masana hoorema ɗo ko ra masana hoorema ɗo ko ha masana hoorema ɗo ko za masana hoorema ɗo ko masana hoorema hankadi a hollama ko ɗum ɗo masirte masteɗe ɗum masteɗe manani wadde ɗeɗo lombade e shahe ɗeɗo lombade e gaahe ɗeɗo lombade e haahe ɗeɗo lombade e zahe ɗeɗo lombade kasi wadde kam ala ɗum gasi ni foti ɗo so ɗiggi ko mbinomen ko aɗen ɗon an noon ko jangde adduma a arani yeddodirede wiyede ɗeɗo alkule ngala e pular nangame nanga uje fay waalo jokku haaju ma ƴettaɗe an jangaɗe mbawaɗe
ko jannganimi ko so aroyi hen ma andu nafoore muɗum janngu tan mbawaɗe gandaɗe aɗa andi masirte masa on saha deƴƴa ndeeƴa jokka haajuma jangde addira ko ha janga mbawa wona ɓeytodirima gandal ƴette kuɗi mon e karneji mon mbadirɗon jangon ɗigga onon yiɓe nadde ɗon hesuɓe mbaton ko 00221 77 906 14 81 yayali jiya wasabo ngara kala indema e yettodema komo jango pulhar walla komo jangu alkule qur'ana arab walla ko journal jiɗmi heɗade pular walla ko sharia janganmi kaalaɗo jiɗɗa jeeyede ɗo on saaha ngara kalɗa sardeji ɗi aɗi belma naata a yiɗa gacca ndeeƴa onon kadi wonɓe hemɓe kadi janngoɓe hemɓe mbaɗi hen balle moɗon e jingguere moɗon e duuso moɗon kala mbawɗa wonde aɗa yettoma aɗa janga hen aɗa faama hen anne eto wadde hen tawa a wiya ko waɗe hen tawde adde haɗo maɗo a yiyani janguinowo yiyanima omo waɗi jooɗi ɗo gotel mo walluma kura wifi connexion o jeeya anne mbiyama ceerno dawaltoro ɗum ɗo ceerno dawaltoro courant wifi connexion ne walla ene sembina ene hirjina ene walla mbaɗe hen won YouTube mbaɗe hen won Facebook mbaɗe hen kala garnowo e nawa dental muɗum janggo tono on no yo waɗe hen so Orange Money so Wave so Western Union so wona gara waɗe hen yetto ngara kala indema e oɗon numéro WhatsApp o komin kaari janggowo dural kaari on saaha mbawi joggolle ɗum paami ɗon wassalamu aleykum wa salam